جل الذي سواك يا مصطفى محلاك يا مصطفى محلاك أنت حبيب الروح روح العزيز فداك. Ndiraɓe tubakkillaji mumen SGTV Gounass on jettama no fewi sikki ala hande kadi ko yewtere meɗen e jamma bela arti e oɗo sifa ko noon tigui en calmini dendagal bandiraɓe mo ganduɗa ko battuɗo hakkille muɗum e sen he en jettimoɗo Hamme Touré nde ganduɗa ko kanko ummiɗo joni to batte andinde en holno ɓe goniri toon to banggue coñal maaro ngal jamma bela hande sikki ala e lawol muɗum nayaɓol o caggal kayne mi jinɗe bismaɗo Aliou Diallo Allah newni Aliou Diallo ma taw heɓani tawtorede ɗum o heɓani arde tawtorede ɗum noon kalto woni yataw ko Jamallay Kisal woni e makko ko ɗum saabi hande o ala no mbatten so wona jehen toon to juurorde so jeehi juurorde holmo taweten toon ko ceerno men hono ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba radiallahu taala anhu omo haalna en hunde e wasiyaji ɗi ceerno men hono Cheikh Siraji Dine Cheikh Alaji Mouhamed Seydou radiallahu taala anhu haalanno ɗum noon ko siftinorde en tan ɗin ɗon konnguli jemma bela hande koye on ɗon banggue wurorto inchallahu taala ɗum noon en jetti bandiraɓe foof e kuuɓal ala no mbatten ɗum noon Ali Mouki Mansour Diallo hokku en ceerno joni joni mbawen artude e bandiraɓe inchallahu taala. العالمين الحمد لله رب العالمين ويشيرنو رضي الله تعالى عنه ويينو دنتال ngal ɓame on dañi o wi ɗum ko ɗo Ndakaaru ɗo wonno to Makka ne kadi ne laawol makko battiningol ngol radiyallahu ta'ala anhu dental ngal o yaadunongal andi almuɓe kam sa'a fof so njooɗima no njooɗodi e ceerno mumen no alhaali addirta e maɓɓe haalaji faade e ceerno ɗin haalaji ina kaale e on sifa mum hen hunde o wi yettode woodani Allah dental ngal geɗe tati iwi e maggal geɗe tati jalti e maggal holɗen majjere o wi majjere iwi e dental he e baasal o wi baasal iwi e dental he e sikki sakka iwi e dental he o wi ɗe geɗe tati jalti so ɗe geɗe tati noon jalti ɗe goni saraɗi ɗe goni seede ɗi e konnguɗi tati ɓame on dañi laabi tati o dental ngal majjere iwi he sikki sakka iwi hen baasal iwi hen ɗum ɗo seedima ko haalno ko ceerno wi gila nden haa ñalawma hande nde o wino ɓame on dañi nde ɗum ko kaaddi ngurdam aduna geɗe tati ɗi o haali wattanɗene ɗum ne kadi ko kaaddi ngurdam aduna e dow gootel heen fofo ina ɓeydo e mum ina ɓeydo e dental hee o wi sifa ko ɗum nde wonno sifa ko sifa Allah ceerno wi en jetti ɗum Allah ene laaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama o
o wi ina e konnguɗi makko re kadi so on mbawno weltade on beltotono saabi on dañi ndeƴen seeɗa ceerno wi ɗiɗo sifaji fof ko tabiɗɗi ko keddiɗi ko keddotoɗi kaaddi gurdam aduna heddoto kono gooto fof no wayi e majji ɗo mumɗo wa amma kañƴi kam koɗi bellitiɗo fof weltoto wonta an wonta sikku wonta kadi won e tampere alhamdulillahi rabbil alamina o wi kono noon wonno aduna ko galle jarabuyeji fodde ɗin sifa fof e fittandu kam ko ma sippira tan kañum ɗum mum ɗo yettode wodani al ceerno wi en gandu ko ñaagiɗa koko du'a koko jaaba koko heɓino koko heɓi wonta wa heɓade heddoto kay ko hay goto yiɗa ɓurede ceerno wi mo yiɗa ɓurede noon yo wanno jiɗɗo ɓurde wayatani yo no jiɗɗo ɓurde wayatani haade hay goto yiɗa ɓurede mo yiɗa ɓurede noon yo wanno ɓuroɓe mbaɗata ni yo wano ɓuroɓe mbayata ni ko ndangaju ndajiral alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jiiɗi ɗum yo Allah junnu gurnam ceerno men wondude e cellal kam e hattan yo yaaɓe ɓene yo Allah ɓuɓanɓe en beltima no feewi e ngol ɗo ciftingol e ngal ɗo kawradinalngal e oɗo ɓame on dañi sikki ala so kala wurnoɓe on tolno nanigol konngol so jii hannde o gandata ko ɗum gonɗi ɗum noon wadde yo Allah rokku en naftorade ko dañƴen ko en jaaɓi en ɓami alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon jamma bela ko ɗo wawata hasdude moon nde wonno hannde o ko ni mbadi ndi lelori ala ko kuccanɗen e balɗe garoje seeɗa yeeso so wona e manditare galle o hono SDTV Gounass musidɗo moon Ousmane Touré ɗo e jamma bela hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gidam giri leñol cey gidam giri leñol cey gidam giri leñol ngol